soko woɗɗima ɗaybata yiide annabi fatima gite toɓi sunnu ka hawrani yontay murtada nda sifa ɓurɗo heɗo namdiɗo anduɓe habru ma yeru batteji diidol hayre ɓoygol mamtata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. مرحبا بكم جميعا في دروس السيرة النبوية من الأزهر الشريف باللغة الفلانية. بدرا بتدو بهديب شغال يتد الله يجولد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. bismillah moɗon e jangde sira immorade azhar alsharif. darsu meɗen cakkitiɗo en kaalino ndende annabi yeehi ha dañi duuɓi 4 allah wurtimo e telde, o yiɗi ko teldude, o aran makka, o yooɓo, o ƴetta ñamri e jaram ko ene yoɓam ko ene yonamo, o yaha o teeloya nder windalo nder hayre, o rewa toon allah jammaji kurɗi caggal mum o arta e yumma khadija. omo woniri noon omo telɗo e nder hayre to omo rewa allah ha jibrila are makko. nde are makko nde wimo yo jangu, o wi kanko o wona jangowo. jibrila nangimo ɓittimo fayi becce mum e becce makko ha o jangi iqra bismi rabbika allazi khalaqa. caggal muɗum o arti nder galle, ɓernde makko ene taƴi, omo signa yumma khadija, o wi ɗum zammiluni zammiluni, cudde kam cudde kam. en kaali yumma khadija nangi jungo makko nawi mo to gorko ne wiye Waraqatu ibn Nawfalin. gorko biyeteɗo Waraqatu ibn Nawfalin o ko nayejo, ko jangannoɗo defte, wimo an woni annabi jogorɗo nelede e sakket zamanu o, an woni annabi garɗo e maɗa o ko jibrila wiyete, on woni garannoɗo e annabi Musa. caggal ɗum ɗon nde yumma khadija artire makko nder galle, yumma khadija gonɗini allah. ɗon darsu meɗen fuɗɗorto. yumma khadija nden nde artirimo nder galle, nammimo holko addi ko no wayi, o jantani ɗum wonde jibrila haalanimo l'islam ko ni wayata, iman ko ni wayata. yumma khadija nden nde jibrila hokkimo habaru yo noddu yimɓe fewde e allah, yumma khadija jaɓi gonɗinimo. joom suudu makko on adi fof gonɗinde. yumma khadija kañum adi gonɗinde e dendegal windere nde. aduna o fof adi jaɓde allah ko debbo biyeteɗo yumma khadija. caggal ɗum ɗon o wi wa amanat bihi khadijatu, yumma khadija gonɗini annabi, fa kanat awwala man amana billahi wa rasulihi. yumma khadija latima arwande gonɗinɗo allah e annabi allah. wa kanat ila jiwarihi tuaziluhu, caggal ɗum ɗon yumma khadija dadi ha tiiɗi dari ene wallamo, wa tusabbituhu ene tabitinamo, wa tukhaffifu anhu ene hoyfinanamo sunnuji makko, wa tuhawwinu alayhi amra nnasi ene hoynanamo habaruji yimɓe torloɓe mo ɓe. yumma khadijo yante makko ene wallamo yettinde diine allah. caggal ɗum ɗon summa aslama aliyu bnu abi talibin, biyeteɗo aliyu bnu abi talibin ɓi bappaye annabi, ɓi gorko biyeteɗo abu talibin mo ganduɗa ko kañum ne'no annabi. annabi nde mawni nde nangi suka e jungo makko biyeteɗo aliyu bnu abi talib. aliyu bnu abi talibin o adi gonɗinde e dendengal worɓe aduna, tawi omo yaare duuɓi sappo. wa kana fi hijri rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam qabla al islami, koye ndenka annabi o wonno ko adi l'islam. akhadahu min abi talibin fi ayami daiqati, annabi nangimo e jungo bam makko ñalawmaji ɗi ganduɗa tiiɗallah waɗino ha no feewi. abou talib ko joom koreji, annabi yiɗi ustandemo ittende nde o wondi nde, nangi sayidna ali wa dammahu ilayhi. wa aslama zayd bnu harisata mawla rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam, caggal ɗum ɗon gorko ne wiya zayd bnu harisata, on ko maccuɗo annabi wonno, ko suka annabi mo ganduɗa ene liggo e jungo annabi, on kadi gonɗini allah. wa huwa yawma idin wa kana qad tabannahu rasulullah, annabi ittino on ɗon waɗimo elleno ko ɓiyum ni, on gonɗini annabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. o wi fa kana islamu haulai shahadata aqrabi nnasi ilayhi, gonɗingol ɓeeɗo allah say tan ko gonga, ɓeeɗo adade ɓe jaɓde
tindini annabi holno wano annabi ko neɗɗo kellifaɗo ko neɗɗo koolaɗo ko neɗɗo jurmotoɗo ko neɗɗo timmuɗo nde o ari o haalani kureji makko ɗi fo adi jaɓde Allah jum suudu makko adi jaɓde Allah yumma Khadija alayhi salam caggal ɗum ɗon suka mo ganduɗa o mo ne'i ɗum nder galle ne wiya Ali ibn Abi Talib gomɗi mum caggal ɗum ɗon bollowo makko ne wiya Zayd ibn Harisata gomɗi mum ɓeɗo tato adiɓe gomɗinde ko seedan paabu wonande annabi timmude jikkuji makko e andirde ɓe annabi gomirantagal e andude ɓe wonde annabi oɗo kala ko haali ene woodi فكان إسلام هؤلاء شهادة أقرب الناس إليه وأعرفهم به بيرو بوري أند موين بفوه وبصدقه بيرو بوري أند بوميران تاغل مكو وإخلاصه إلا ندير مكو وحسن سيرته مؤيد جيكوجي مكو وأهل البيت أدرى بما فيه وان بأندر سود بوري أندك وان أندر سود ندو شغل دون وأسلم أبو بكر بن أبي قحافة أبو بكر ابن أبي قحافة وسهل مكو ونو on kadi gomɗini Allah wa kanat lahu manzilatun fi quraish ko neɗɗo darjuɗo e hakkude quraychiyankoɓe li aqlihi ko kewɗo haqqille wa muru'atihi ko kewɗo neɗɗangagal wa atidalihi ko kewɗo numɗal wa adhara islamahu sayyiduna aboubacry feññini l'islamagal muɗum wa kana rajulan muhabbaban aboubacry ko neɗɗo jiɗaɗo wonno sahalan ko neɗɗo ɗaɗɗo jikkuji ko neɗɗo newiɗo aliman bi ansabi quraish wa akhbariha ko neɗɗo ganduɗo askoji quraychiyankoɓe e khabaruji e tinde quraychiyankoɓe wa kana tajiran ko julanke o wonno za khuluqin wa ma'rufin ko joom jikku ko joom moƴƴere wonno sayyidina aboubacry radiyallahu anhu fa ja'ala yad'u ila Allah wa ila al-islam aboubacry nde jaɓi Allah nde kañum ne wone noddude yimɓe fewde e l'islam fa ja'ala yad'u ila Allah wa ila al-islam man wasiqa bihi min qawmi o ƴeewa kala mo hooli hakkilantagal muɗum kala mo hooli neɗɗankagal muɗum e timmude muɗum kanko sayyidina aboubacry on nodda ɗum fewde e l'islam mimman yakhshahu wa yajlisu ilayhi yimɓe arannoɓe e makko e yimɓe joddotoɓe e makko o noddiɓe fewde e l'islam kanko sayyidina aboubacry wa aslama bi da'watihi ashrafun min quraish yimɓe tedduɓe e quraychiyankoɓe jaɓi Allah gonti julde e sababu noddago makko kanko sayyidina aboubacry yimɓe ɓe ganduɗa lahum makanatun wa suudadun ko yimɓe darjuɓe ko yimɓe joom dawlaji en minhum Usman ibn Affan e nder ko noddata yimɓe omo yante annabi kanko sayyidina aboubacry omo nodda yimɓe fewde Allah Usman ibn Affan jaɓi Allah mo ganduɗa ko salisul khulafa ar-rashidin wa Zubayr ibn al-Awwani jaɓi Allah naati e diine Allah e jungo makko kanko sayyidina aboubacry Zubayr ibn al-Awwani ko kawmum annabi wonata wa Abdurrahman ibn Auf kadi jaɓi Allah wa Sa'd ibn Abi Waqqas kadi jaɓi Allah wa Talha ibn Ubaydillah jaɓi Allah ɓeɗo ɓe ganduɗa ko yimɓe hooreɓe e nder sahabaɓe ko yimɓe darjuɓe ko yimɓe joom dowlaji en ko yimɓe joom jawdi en gonno ɓeɗo fof jaɓi Allah e jungo sayyidina aboubacry radiyallahu ta'ala anhu fa jaa bihim ila rasulillahi fa aslamu o addiɓe to annabi ɓe jaɓi Allah e jungo annabi wa talahum rijalun min quraish worɓe woɓɓe kadi jaɓi Allah lahum sharafun wa makana yimɓe darjuɓe e dowluɓe minhum Abu Ubaidah ibn al-Jarrah jaɓi Allah wal Arqam ibn Abi al-Arqam oɗo kadi jaɓi Allah wa Usman ibn Maz'un oɗo kadi jaɓi Allah wa Ubaidah ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf oɗo e annabi jiidi ko bakkaye mum annabi o wonata oɗo kadi jaɓi Allah wa Sa'id ibn Zayd oɗo ko bandum gorko Umar ibn al-Khattab oɗo kadi jaɓi Allah wa Khabbab ibn al-Aratti oɗo kadi jaɓi Allah wa Abdullah ibn Mas'ud oɗo kadi jaɓi Allah wa Ammar ibn Yasir oɗo kadi jaɓi Allah wa Suhayb ar-Rumi oɗo kadi jaɓi Allah wa ghayruhum kaseer e woɓɓe heddiɓe heewɓe jaɓi Allah e yimɓe ɓe ganduɗa ko darjuɓe ko dawluɓe e nder sahabaɓe fof jaɓi Allah wa dakhala an-nasu fi l-islami arsalan min ar-rijali wan-nisa yimɓe puɗɗi nadde e diine Allah nde o ari o haalani kureji makko yumma Khadija jaɓi Allah sayyidina Ali jaɓi Allah Zayd ibn Harisata jaɓi Allah sayyidina Aboubacry Siddiq ko sehil makko koolaɗo makko jaɓi Allah goto e maɓɓe fof dari e koyɗe muɗum ene walla annabi ene nodda fewde e Allah yumma Khadija dari e koyɗe mum ene tabitinamo ene ustanamo sunnu ko yimɓe mbattamo ene fuynanamo ko heɓatamo e musibaji e jarabuyaji aduna ene yante e makko ene tabitinamo ene tengtinanamo yo tinnoyo daro e koyɗe makko caggal ɗum ɗon sehil makko biyeteɗo Aboubacry Siddiq andirimo tan ko gonga on kadi jaɓi Allah ndende Aboubacry jaɓi Allah Aboubacry wone noddude yimɓe yo jante makko jaɓa Allah o heɓi noddude hooreɓe heewɓe e nder Quraysh fof jante annabi jaɓi Allah